goto e mon fof inde tawno wonde yettode mum kadi amin jafno seeremɓe men taweteɓe ɗo amin ƴetta konguɗi e jeese mabɓe ko noonne kadi min ñagorto yaafuya e mawɓe men to banggue duuɓi e gandal kala so tawi ɗum ɓenni e dow rogare dokkeɗen nde hablude hunde wona foof saabu haaldude gurdam ceerno Jalaluddin e nder hojomaji sappo wona ko weeɓi nde tawno golle makko ɗe daɗi ɗum kono noon ko adi foof min jettina salminago makko fewde e bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe min jettina kadi salminago makko fewde e fedde godal e ardiɓe ɗum kala andinde on wonde on wondi e men e oɗo ñalawma omo tawtora oɗo ñalawma e dow yamirore ceerno men khalifa men o kadi sabune nelal ngal yettimin yomin jettinmo kanko ceerno Jalaluddin e rewrude e ceerno Hamme Amadou Ly nde yettima kanko ceerno Jalaluddin e lawol gandol o wi Hamme ganda min komi almudo te kadi komi jeeyaɓe so ñalawma o yonti yamirore ceerno yanti e almudo mum o yah bisimilla so tawi yantani hen gila nden taw ko no Allah hoddiri fof gandiron ko noon gilan on ñalgu mbiɗa jooɗi so ñalawma o yonti kala ɗo min keedi ma miñam Alaji Baro ara nota nadumi e conde nde mbiɗa tawtora ɗum waɗi nde min gimmi Dakar ñande min kooti min jetti Madina min kabri ceerno kadi himɓe mabɓe yidde yo ceerno Jalal ar o wi bisimilla ha yonta nde yonti heddi balɗi kadi duttirimi kalami ceerno haali gantuji ɗi foof ne peeñi ko hattamo arde kanko ceerno Jalal o wimo jon noon mawniraɓe ma nan toon an mi yamirima ya yah ƴeewaɓe jaaduɗa jehon lomtoɗon mo e ñalawma o wadde gandon min gari ɗo ko yamirore makko e yamirore kadi ceerno e hoorum kadi ne duwani en ne weltina wonde e men dow golle ɗe so tawi ɗum ɓenni min gara e gurdam ceerno Jalaluddin tawi witto ngo ballodirmi hen koye musidɗam miñam Aliou Kume a jarama yo Allah sellin doole mbiɗen ko jubbande e gurdam kame darde ceerno Jalaluddin Ba teddiniraɗo oɗo ñalawma aseta hande ina hawri e nogas ɗiɗi e lewru ɗimmuru hitan ujunaji ɗe nogas ko adi fofo kaalen jigol makko aduna ceerno Jalaluddin Ba walla mbiyen ceerno Mahmoud Jalaluddin o yi aduna ko hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi ɗo nokku biyeteɗo Madina Gounass ɗo tawi kadi innirimo nden inde ko mam makko ceerno mum ceerno makko woni Cheikh Sirajuddin Cheikh El Hadji Mouhamadou Seydou Yobel yo Allah woni mum mo ganduɗen ko kam sinci ngoɗo wuuro teddugo wiyetego Madina Gounass e hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e jeegom jinnaɓe makko eɗen gandi ko ceerno men khalifa men hande o yo Allah jutnu gurdam mum nene makko wiyete ko nene Mariama Yaya Seydi Acca eyyi alay saago noon duttoɗen e inde ceerno men nde walla duttoɗen e inde makko wiyetende Mahmoud Jalaluddin nde woni ceerno men Cheikh Sirajuddin yo weli Allah woni mum ina aadani ceerno mum Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wonde ɓesgu makko ngu ko yalti e makko ko kala ko feeñi e mum e aduna o inniri ɗum Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu e nder hen no wadde kala peeñƴo tawata ko feeñji e inde mum e gooto e ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala innire nden ɗon inde ko ɗum saabi ceerno Jalaluddin innira gooto e taniraɓe Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu biyeteɗo Mahmoud Jalaluddin joni garen to banggue jangde makko ñande o inna kanko ceerno Jalaluddin haw heeɓi duuɓi e nadde jangde yonti ko taw omo yara e duuɓi 5 no kala ɓiɗɗo julɗo so natnede jangde alqur'ana gam teddinde konngol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ñande o dalnete e less caali ceerno ɗo Madina Gounass ɗo ko noon madinnaɓe gadori walla jeeyaɓe dental ngal gara ha e less caali ki dalna ɓesguji mumen e sukaji mumen tindine ɗon caggal num mbaɗane duwaw ko noon ceerno Jalaluddin Ba waɗana nde ceerno mawɗo woni Cheikh Sirajuddin Cheikh El Hadji Mouhamadou Seydou yo weli Allah woni mum dalnimo ha gasni tottimo almudo makko moƴƴo gandaɗo kadi e nokku o on ɗon ko ɓattiɗomo sanne ko bayloy
o wiyete ko Baba Abdourahmane Mbow yo waɗɗinmo e welo sabu on sahaa ko ɗon yaareteno yo nawmo to nokku biyeteɗo Abi Sama ɗon woni ko funnaange sara Daka wonande anduɓe Daka kay ene heedi ɗum bange funnaange o wimo sa nawi tottanaka mo ceerno Adama Niang mbiyamo yo jangginmo o loowa e makko deftere Allah jomiraɗo subahanahu wa taala nden noon taw omo yaara e duuɓi 5 nde Baba Abdourahmane yetti ceerno wimo jiɗmi ko nawanakam oɗo to ceerno Adama Niang no mbiɗen ni wuro ngo wiyete ko Abi Sama on o wi ko min yamirma mbiyama min wi yo jangginanam oɗo jiyaɗo Allah o nanna e muɗum deftere Alqur'anul Karim nde bandiraɓe tedduɓe kanko ceerno Adama Niang o jeeya ko nokku biyeteɗo Daara Halayɓe e nder falde Podor mbiyen diwan Tor no bandiraɓe ɓurata andirde nde o ari nde ceerno tawi ko omo jangi kanko ceerno Adama Niang ala sago garten makko seeɗa ceerno wattimo e hoore mum sincanimo gon wiro wi ɗum Abi Sama on ceerno mawɗo wimo kanko Baba Abdourahmane Mbow nawmo ha e juuɗe ceerno Adama Niang mbiyana kammo yo jangginanam oɗo suka janggingol moƴƴol sabu o jeeya ko e seereɓe jamanu garowo walla o jeeya ko e seereɓe jogiiɓe konngol jamanu garowo kanko ceerno Dialloudine omo hewno haalde o wondi toon e yimɓe heewɓe ko ɓuri hen welde fof ɓesgu ceerno fof ko kanko adi nawede toon to nokku biyeteɗo Abi Sama on eɗen mbawi limtude hen seeɗa ɓe wonduno toon ina jeeya hen ceerno Siraji Baro mawnum ceerno Alaji Baro oɗo ko ɓi ceerno Lakasum Baro yo weelu yo Allah woni mum e ceerno Ibnu Bayel mo ganduɗen onne ko ɓi ceerno kadi ko mawni ko yo welete Allah woni mum ina hen kadi ceerno Mouhamadou Siraji Papa Ba onne kadi ko miñi ko e ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro yo weelu yo Allah woni mum e mo ganduɗa ko biyeteɗo Amadou Sada Bathily Hamme Mbow en Hammad Sy en ceerno Saydou Djiby Sall en o Oumar Goumane en mawɗental koyna hannde Amadou Yero Ba en capanɗe woɓɓe ɓe en mbawa limtidde ina tawe e nder ngal ɗon duɗal e nder hen noon kadi ina jeeya hen ceerno Baro Sy mo ganduɗa kam hannde woni khalifa ceerno Bocar Hassane Sy mawɗental ɗon ɗo Tambacounda on kam hayso tawi ɓoyɗan ɗon no fewi bandiraɓe cedduɓe to banggue gonka makko toon to nokku Abou Sama ono ko gonka moƴƴa no fewi kanko ceerno men ceerno Dialaloudine omo yiɗno ceernajo o hono ceerno Adama Niang sabu so tawi hunde kewi kanko ceerno Dialaloudine omo hewno hollide wonde kamɓe ceerno mabɓe o ko moƴƴo to banggue neware e to banggue yidde mo kadi almudo muɗum hen sahaji on joƴƴinaɓe ina haalnaɓe ina wasiyonoɓe ina wiyaɓe so tawi jinna e mon guitti on nokkuji mon nokkuji neema nokkuji ɓural gaddi on nokkuji baaɗi hono ni ganden wonko jinnamum ɓe jiiɗi mon wonko ɓe cohli mon saabu ɓe gaddi on ɗi nokkuji ceerno Dialaloudine ene heewi haalde ɗum e kala saaha ceerno Adama Niang jangguiɗo ceerno Dialaloudine o en kawrino e makko e gurdam kono ala ko keɓɗen e makko ko setti e ceerno Dialaloudine ba kono kamɓe wonduno toon ɓe en keeɓi e mumen ko cetti e ceerno men ceerno Dialaloudine ko wayno ceerno Siraji Baro mo ganduɗen ene heewi tottirede potuji men ko heewi e nder wuro teddugo ngo Madina Gounass o wi en ceerno Adama Niang woni ceerno mum ceerno Dialaloudine ina yitno ceerno Dialaloudine nde tawno ko ceerno fota ɗaɓɓude walla sohlude almudo ko ɗum ina heeɓo e ceerno Dialaloudine ɗum woni holɗum almudo janginede tawi ina faama ko jangata ko anda ɗum ceerno Dialaloudine ba gila e duuɓi mum gadani alluwal ina andira yawde famde e rende ko jangata ko kadi o wonno ko hakkude almudo ko wonno hakkude almudo e ceerno ko kanko ceerno Dialaloudine ne wonno hakkude makko e ceerno Adama Niang sabu mbi e wonɗon saaha welo e mettude heɓde adiɓe sodanɗe welo hokki ɗum ceerno makko ceerno Adama Niang ko kanko ceerno men ceerno Dialaloudine wadde ɗum firti ko ceerno o ene joguino e makko yidde tawa ala ko saabi ɗum so wona ko mbiɗen dow ko wadde Allah yoɓirimo ɗum kanko ceerno Dialaloudine e ɗin gilli o wiya ko a gollanat Allah keeɓa Allah walla gollana gollan Allah keeɓa Allah ɗon noon ceerno Dialaloudine o reeni deftere Allah jomiraɗo subahanahu wa taala taw omo yaara e duuɓi 12 ko ɗon o jangi kaɓorɗe haw gasni ko wayno Ibnu Barri en jangi Nafayi Warsi e Qaluna o jangi ɗon feɓu tan ko wayno Lahdari e ko nandi hen